Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah nde wonto kam woni bajjo baɗowo ko weeli ɗum te hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe 24 e lewru mboyi hitande ujunnaje 2026 roɓindo moon jaindeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e nde ɗo ñalande laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye de mbo dañi duuɓi ɗiɗi gila de are e hoore lesdi he ha joni ɗum noon taki jayndeji kewɗi garti hen no hannirta ni ha taki jaynde Le Soleil wi ko deuxième anniversaire de l'élection du président Bassirou Diomaye Faye entre ambition et contrainte hina wayno tigi tigi de haysi tawi yidde mum e himme mum hombo mawni tigi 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 e ko yiɗi ko o wat e nder Sénégal kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de jayne nde wi ko doole ngala ma taw tigi jogogol ngol yottaki toon taw noon tigi jayne nde windiri ɗum retour sur le long chemin vers la victoire du Pastef jayne nde siwtidiri tigi tigi ɗo rewa ha Bassirou Diomaye Diakhar Faye ari e hoore lesdi Sénégal ɓesdi hen ko une transition encore en construction selon la société civile hina wayno de e ko tawi ko ɗo e ko yiɗi ko addude hina wayno e lawol jutgol foti rewe gam ɗon yotte ɗum noon ko yiide ɓeɓe ganduɗa kamen goni société civile jayne nde gasniri ko engagement et perspective de réforme hina wayno de tigi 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 toto faade eɓɓoji kewɗi ma ɗi gadde hen gam ɗum wawa yotte e wiide jayinde Le Soleil jayinde Vox Populi kam windi ko 24 mars 2024 24 mars 2026 en 2 de Diomaye le bilan en mot hina wayno balɗe 24 e lewru mboyi hitande ujunnaje 2024 ha balɗe 24 e lewru mboyi hitande ujunnaje 2026 dey ko ɗum duuɓi ɗiɗi noon tigui jayinde nde windiri ɗum Diomaye hombo e hoore lesdi Sénégal e si noon gila nden ha joni hina wayno ko bolle ɗe ɓuuri heew baɗal ngal e noon tigui jayinde nde windiri ɗum le bilan en mot ɗum noon jayinde nde ɓesdi hen ko siko tawi en jentima omo ganduɗa kam woni Maïssa Babou de tawa hakkille mum hombo yowi e ko fayi e dañal woni économiste de kam wiide Sénégal hombo dari de haysi tawi ko e caɗele mawɗi lesdi ndi dari caɗele noon jowtiɗe e dañal e ɓamtare e wiide jayne nde e nder ɗerewol mum adanol joynde enquête ɓesdi hen ko en 2 Diomaye un mandat à problème hino wayno tigui de jayne nde yiɗi wi ko kitale ɗiɗi Diomaye hombo e hoore lesdi Sénégal de e si noon ko caɗele tigui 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 teska e no jogori lesdi ndi woni gooɓe jiile ɗe ganduɗa e luutedirde de ɗum ɓuuri teske e hoore lesdi nde e wiide jayne enquête jayne nde ɓesdi hen dette publique dualité au sommet et incertitude politique mettent le régime à l'épreuve hina wayno de ñamande hewnde teska e nder Sénégal e si noon foɗedirde hakkude Ousmane Sonko e Diomaye Faye de ɗum tigine hina teska e si noon caɗele ko fayi e politique ɗum ne hina teska ɗum de jayde enquête windi wi kam ɗum tigui teska e hoore lesdi Sénégal jayne nde ɓesdi hen ko longtemps sous l'ombre de son premier ministre Diomaye s'affirme et reprend progressivement les rênes du pouvoir wi haysi tawi noon omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de kam ko e keeci Ousmane Sonko sukkuno haade wonata président de la république hanti noon wayino ko on boni ƴetta fotde mum ha taki tigui tigui hanti kala ko yowti e laamu hede hanti ko e jungo mum nangata ɗum e wiide jayde enquête e ɗerewol mum adanol jayndeji kewɗi de ɗi garti e ñamande suuɗade nde ganduɗa laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko de kamen ƴetti nden ɗon ñamande waɗande e sutura e si noon moggande ha taki jayde Rewmi Quotidien windi ko finance publique de dette cachée aux emprunts non divulgués hina wayno tigui tigui de ko fayi e koppareje paaɗe e nder lesdi he gam yoɗe liggoro de hina wayno ko ñamande suuɗade de e si ñamande waɗande e sutura kam nde tigui tigui waɗa tawa noon hay goto abbinani nde dow ɗum noon wayno ko jayde de ɓesdi hen ko Financial Times accuse le régime de Pastef de cacher 650 millions d'euros afin d'éviter le défaut de paiement ina wayno de ngo wuro wiyetego Financial Times jorɓima hondude laamu Pastef wi moggi
ɓoggi ko tolnoto e temedde jeego e capanɗe joyi million-ŋaji koppareje Europe woni euro. Ɗum noon sababu laamu ngu ko añde janggo jaam si joggol foti tawa ɗon wawa yob ha ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe lesdi Sénégal ɓe tina tigui tigui ñamlima te wawa yob. Ɗum noon non tigui Jayde Rewmi Quotidien addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol. Non tigui Jayde Le Quotidien artiri hen saabu windi ko révélation du Financial Times, la dette cachée de Sonko hina wayno tigui tigui dey ngo wuro wiyetego Financial Times dey wot tigui tigui ko yaltine e kabaruji ɗi ganduɗa hiɗi gabbi e ñamade wiyande ko ñamade Sonko. Non tigui Jayde nde windiri ɗum tigui tigui le pays a emprunté 422,5 milliards de francs CFA auprès de 2 institutions financières à Abu Dhabi hina wayno tigui dey lesdi Sénégal ñamlima koppareje kewɗe tollotoɗe e temedde 4.4 milliards uji toon to gure gonɗe to Dubai dey tawa eɗe tolni e ɗiɗi. Jayde Le Quotidien ɓesdi hen ko Ceerno Alassane Sall Chérif Sy s'inquiète des conséquences de l'opération. Yiɗi wi ko Ceerno Alassane Sall Chérif Sy e woɗɓe de hina wayno kamen kam ɓe kuli ɓe paayi e ɗum ko ganduɗa kam ɗum woni nde ɗo ñamade waɗande toon to Dubai tawa noon hay goto tinanine heɗe waɗa e sutura. Ɗum noon ɓe mbi dal hina hulɓani janggo jaam ko ɗum addoyta e nder Sénégal e wiide Jayde Le Quotidien. Siko en payi to cellal ɓalli de hina wayno Jayde le Parlement windi ko les chiffres de la tuberculose en 2025, 480 décès enregistrés au Sénégal hina wayno tigui tigui de si ƴewama ƴewtinda e cellal ɓalli de ha ko ɓuuri tengtu e Rafi Ɗojjo hitande 2025 de hina wayno ko tolnoto e temedde 4.8 innama ade hawre e laƴal e nder Sénégal. Non tigui Jayde nde addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol. Non tigui Jayde le Dakarois artiri hen saabu windi ko tuberculose. Le ministère alerte sur l'existence de près de 5000 cas non diagnostiqués en 2025 hina wayno tigui tigui de e on ɗon Rafi Ɗojjo biyeteɗo tuberculose dey joguiɗo jagorgal cellal ɓalli e laaɓal ɓalli de woni ministère de la santé et de l'hygiène publique dey kam omba harto wi ko ɗo e nder Sénégal de ko tolnoto e ujunere e innama ade dey heɓe jaaha e nder yimɓe he tawa noon heɓe gonde e Rafi Ɗojjo ɓe keptinaka. Ɗum noon ko hitande 2025 ɗum teska ha taki mbo kala hobo foti reno haade rabtete on ɗon Rafi tuberculose woni Rafi Ɗojjo e wiide Jayde le Dakarois. Jayde l'Indépendant kam artiko e yoti e politique dey saabu windi ko élection locale 2027 entre manœuvre et remobilisation des bases hina wayno de eɗen payi e subgoji maire e ɓe waɗatɓe e falde kala ha taki noon Jayde l'Indépendant windi ko hitande 2027 de ɗin ɗon subgoji waɗatɓe ɓe politique de ɓe tambali cokki mumen e sinon bakala ombo fottitina yimɓe mum ha taki Jayde ɓisdi hen ko projection sur les élections locales hina wayno de Jayde windi ko les élections locales de 2027 semblent être déterminantes pour la classe politique hina wayno de e ɗin ɗon subgoji de mbo kala hobo tinno gam janggo jaam wawa hen dañ ko yiɗi ko. Jayde l'Indépendant wi ko e ɗin ɗon subgoji de si ɗi gasi tigui tigui nden wawate faam janggo jaam sike en jottima subgoji hoorejo lesdi Sénégal hitande 2029 de hono ɗum ɗon darorta hono ɗum lelorta hono ɗum wata e wiide Jayde l'Indépendant. Jayde Libération de artiko e ɗum ko habni ko kewi e Juma Arafat sabo toon to Juma Arafat de yimɓeɓe juulata o ceerajo mo ganduɗa de guyka woni hakkille mum ɗon tigui wujjatno téléphone tawa noon yimɓe heeɓe juula ina wayno noon kam on Mamour Faye de nangade tawa duuɓi mum hiɗi tolno e 22 wiide ko seytane nanni ɗum hen sabo kam feera wujju e wiide Jayde Libération. Gasnirten roɓinɗo Jaydeji men hande de ko coftal ɓalli sabo Jayde Le Record windi ko amical Sénégal Pérou du 28 mars 25 Lions au premier entraînement hina wayno de kawtal fukko kosgel wajiragal baɗatgal hakkude Sénégal e Pérou de tawa ko ñalande 27 lewru mboy ko tolnoto e 25 e baroɗe kippu Sénégal de ɓe puɗɗima eltu ko e mumen. Ɗum noon ko hebanade tigui tigui mbiɗen ngal ɗon pottital baɗatgal e on ɗon ñalawma 28 e lewru mboy o mbapaɗen e wiide Jayde Le Record. bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.